fili solo malu filio dare lady filia hayo jagana men filio dare lady filio ala pakilido filio dagadi jagana filio yo babadika filio dare waymi kadi oɗo hadiya ko ñam golleji mawɗo waɗanma hadiya min dendano politique min komi APR gonnomi kankone kadi koɓe APR kono ko déclan min ko Dawda Moussa Dia gondumi kanko wondi ko Amadou Samba Kane ko yimɓe mawɓe min gondi minedi foof kanko noon ko alhamdulillahi haɗani to woni Congo to o yiyata so wona Macky Sall min komi pomaro doole banggue ɓe mbaddammi ɓe alhamdulillahi kono noon komi pomaro doole banggue mbaddam ɓe kono hariya tan jiimi to Congo to naldami ujunnayi nogas ɓe mballitoro ujunnaji sappo wallitoro te min gondani nde laawimi noon ha jinmi wadde ko boni joom suulam o wi yejjid noon haade ko waɗantunoma ko de oto yejjid ɗum andi conseil moƴƴo ene moƴƴe e neɗɗo ko joom suulam woni conseil am o waɗimi conseil moƴƴo deccumi oɗo hadiya Allah no waɗi no wini Umar no winani ni hendu moƴƴuru duñi ha ñalawma hande o mi joƴƴinani politique kono mbeɗa wallamo inchallahu rabbi dabo so Allah jaɓine kay mi woppani politique de wona duuɓi woppirte politique oɗon jii Moustapha Niass wawi wonde babam kono ha hande woppani ɗum noon mi joƴƴinani kono banggue ko lartannomi ko mi joƴƴini ko kanko tottanmi so Allah jaaɓi inchallah dabo te o heɓat ɗum noon mbeɗa wiya bandiraɓe kala fof bon Allah hadiya jagana min bangalam eko paggimi eko jeeyimi fof ko caggal Allah caggal makko min goni mi wona yesso makko kadi encore gar saw ɗum mbeɗa suusi mbeɗa wawi mbeɗa yarliti dabo ko noon Oumar commune seedeji mbeɗa suusi mbeɗa wawi mbeɗa yarliti kadi mi ƴewani ñeñago ngu tan ala ƴewmi ko neɗɗo o foti tan darade ko darde foti darade nde komi ñeeño ko gon kono bonmi ko darade darde poti darade nde hadiya jamma Allah o hande ko jamma ma jammo hande ko jamma ma min beltanima Allah min beltanima Oumar ko teddinma ko yo Allah teddina Oumar amin amin barke nabi sallallahu alaihi wasallam bisimilla moon hokkama ko jeyɗa kadi mi weltima ko garmi ɗo ko ha joni nami tan koko moƴƴi awluɓe dilli limɓe ɓe dilli gallunkoɓe dilli kadi mi wonni min kadi weltare somin koodi kadi min nanni komin kaali jeeɗo wutti mun no soodi finance no law mankinta bisimilla ma min beltima assalamu aleykum bandiraɓe mi salminimon e kala inde mon e yettode mon ko adi fof amin jetti Allah amin juuro nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam amin jetta jinnaɓe hande noon son jeeyi min gari ɗo saabu pular ne wiya kala ko dillin ɗum ko ɓuuri ɗum doole haade so noddam hay somin tinani min garat saka nde babode ardi délégation min ɓeydoro ko suusde joni joni o haali o yomo suusi omo wawi omo fellir minen hamin laaɓa ɗum saabu min jii ɗum aɗan neɗɗo ko yi ene laaɓa ene andi ɗum Oumar Dor Kume a weltanama kadi a waɗi fodde saabu haadi fandare mo ko hunar yo yaaru yeeso saabu politiquement min mi wonano e maɓe ni min nde min jii haadi ari min jii vision mo jogui min joƴƴin fof min payamo ɗum noon so sagam yiɗano haalde kono ɓaade ɓe mbiyomi haal ɗum tegam haalde mi salmini on weltinimon kadi mi ñaaguimi yafuy no feewi on jarama bisimilla mi bismima Abdou Diallo kañum woni président aynaɓe Saloum koye liggey mawɗo wonno kono kala ko jagguno acci gam tawtorede oɗo jamma mbiɗa mbiya Abdou Diallo mbiɗa bisimilla makko gerte jartide kono remano sa ƴetti fagguma he godroweɗe jarto e gerte sa ɓuuri tinere mano ko ciwiɗi jarta ko men mbaɗe kala ko garbagu ko men mbaɗe kala ko garbagu hoyo ɓuɓri
gide kay fore bubri jamma yeddete kayo labno yeddete mo yeddi labno colli nyaay ga sabamun ala kayna ko mbali wuroje jangiri laddeji wono dañi kala yo war suboy ko gi wara wodi geyle yo so nagi fudi jungo wonta wirnu a kay wer geyle yo so nagi fudi jungo wonta wirnu kumpeni temperi yari fidori nyibi so yari fili akudo hore so toke jipaagi kay wonta ngabu awu jalam holamo lamu jambani iri awu jalam holamo lamu jambani awul jala gwavi goga wasagal badila inal badila kana zawga so goga feño fenari wirno holyo couverture de la famille Soutar la ñom ge leydi samtumuna may yeddata kayo lamdo yeddata ke bob jom jamanu nare kaje jagano kadi amu weli yimde amu weli halde nde wonno ko furenke kadi ko pullo wonde furenke wana hodde fure wadata neɗo furenke wonde pullo wonto fulɓe kallo harmeji jeeɗiɗi ɓe mbatti ɗum konngol bolle puyɗe kono wona ngol konngol bolle puyɗe harmeji jeeɗiɗi wonko haalata koye ɗum fulɓe godiranno gendinkoɓe nan jooɗi haadi gaji nono jooɗi ko pulaar tan ko gendin hen kam andu kaleme ko harmeji jeeɗiɗi wona caakan kanko ko pullo ko furenke min mi wona gawlo e makko kono kadi koɓe gawlo e makko dañiɓe ɓe wona ñeñɓe makko kono kadi koɓe ñeñɓe makko holko woni ɗum ko tawi ko mo tiiɗa ɗum ko tawi ko amo andi ɗum o naatiri kongo ko duuɓi 16 duuɓi makko 16 naatiri kongo ñalo yettinde o ñalawma nde artata taw wonti jaatiki wona kongo waɗi ɗum noon o yaadu hen ɗum ɗacci hunare nene makko e pam makko poti hayen goto waɗiɗo goro ndimagu jangde jangel kono barke sodata kanko o soodi ko barke sen ñalli yimde sen mbaali yimde konngol ngol ko gotol min mbawa reftude e ko mboni sama dabo haali ko kono mamin jummoɗon seeɗa holi o gorko dari ɗo taw kadi komin kalal ko pop ko hunde nde min gandi nde min tawa nani mi galle mabɓe ko 79 faade ñalawma hande o ko duuɓi 45 duuɓi 5 mbaɗa famɗi nani mi galle mabɓe ɗum wona hande kala neɗɗo mo wurduno gila hay hunde kewani ha ñalawma mo jartem ɗo mo wonde mum o meeɗa dañde sehil kiiɗɗo kanko kala sehil makko sehil makko kala bandiw ko bandiw kanko fuuranke jagana ko leñol jagana ko jaajƴo Allah rokkimo chance noon ko resi ko pop goore hen fof woni ɓipa makko jeewo makko ko Hadji Amadou Moussa Nouhou jeeya ko wennoti bonnani wennoti ko bandiiko ko endam makko ko ɓipa makko kadi ko mo yiɗi jiɗɗo mo debbo moƴƴo ko on nawlirte debbo bonde heewi ko seerede lembo makko ko jeewoso jeeya ko taaɓe bamum jooɗi ko Mbour ko ɓi gorko pullo tiɗɗo Allah addi noon ñalawma hanki o ɓeydi torima debbo ceɗɗo tiɗɗo no Yamanata Camara en jeeyaga mana guijo ɗon goto hen fof amo yodde mum amo fodde mum nde won noon gorko so tawi ɗo dañata gueɗal ɗo dañata koko ɓeyi tori amo ardi ɗo noon e adjoint au maire dabbo darde mo reɓɓirani haqqille min mbiyamo jool cowaɗo ko ɓuɓri jamma ko jaabi ɓuɓki ɓendi ko ɓaɗi ko leydi fof tinki sammoɓe wiya Abdoul Djibi Ndiaye
sa ƴeewi no darrini a ƴeewi duuɓi makko walla ƴeewi darde makko goto men fof ko adjoint to maire mbaɗa waɗede gammade no chef de quartier ne weeɓi saka waɗede maire ɗo yimɓe jooɗoto ndenda wuro fof gotanma mbiya waɗama adjoint to maire koma jogoɗa gueɗe tati ɗe gaare nayyi ma gona kersowo goɗa jokko en ɗam goɗa karasiri goɗa karante Allah no rokkimo ɗum ko Abdoul Djiby Ndiaye bosoyɗo jeeyaɗo omo jogui ɗon gueɗal ko wona ɗum ko kanko woni kanko kadi rewe Farba Ngom hande politiquement e nder diwan amen gonga kanko rewe Farba Ngom woni directement gonga eyyi ko eyyi ba makko noon ko cousin am gonga to ko rewe yummum gonga o mo dari ɗo ko bummuy hoore fonde gonga a jarama Abdoul Djiby Ndiaye jarama ruttade seeɗa tan Oumar Doro Kume aɗa hande oɗo jamma mbaɗa sikki ko woni ɗo ko ko ɓuuri mandude Oumar Doro Kume koko seeɗa jamma sene wela andire guila subaka Oumar ko karante Oumar ko jokko e ndam Oumar ko muñowo Oumar ko jangguiniɗo Oumar ko jaajjo leydi ndi ɓe o yadara ɓe wiyeteɓe ko sehila makko ɓe fof jibinimo so tawi suko yaade e mawɓe tan suko o laab juuɗe kadi suɓo jab miñinede so tawi a dañi ɗiɗo ñalawmaji a weltini ɓiɓɓe fuutankoɓe ngabbuɓe doɗoɓe waɗaɓe pareɓe e waɗaɓe décoré ɓe goto hen foof ene jeeya gueɗal cuuɗu mumen a teddini ɗumen taw wona wondade jeyda e munen wuuro fitti wonde ka moƴƴo o mo dokkuɗa teddugal o noon ama hande teddugal kanko noon Allah waɗimo ko carte d'identité Hamadou Hourare holno neɗɗo wonirde carte d'identité wuuro mumen annamdama Farba jalta wuro ngo ka ɓiɗɗo wuro ngo jaaha e ladde potta e neɗɗo mbiya ko Hounare jeyɗa wiyama wuuro jaganen taw on meeɗa yiide Hounare on woni carte d'identité wuuro tawno ko faydagal ko wona ɗum ko minen ko ambassadeur ɓiɓɓe leydi ndi to Congo eɓi ɗum ko min woni seede mum ɓaade min ko to gonnomi ɓuuri ɗiɗo duuɓi 7 gonmi Afrique central austral min ko miñam no wona gawle makko galle makko kala heure ñamde leyɗe koɗe tati lahal rewɓe lahar worɓe ɗo galle ɗo e lahal gongal jeere kala ko ñaama ene jogui ko tuftorte noon galle makko woordi noon wuurdi kadi Allah waɗi la jeunesse Sénégal a Pointe-Noire saison woni galle makko ko suko barkinɗo wonɗo suko moƴƴo wonɗo kadi baɗowo baɗe mawɗe taw haalata min caggal Allah e nelaɗo mum so wona calimi kala ko mbimomi yo addu o addat kadi wona min tan ne wonno neɗɗo so barkini wona goto naftorto kala neɗɗo ganduɗo jagana en naftoromo Oumar Doro Kume min beltonimama tede nane miñam ari ɗo Ama Samba kaliɗo Ama Racine min ko miñam aduna o fof nandi hakkude me makko walla hakkude baba me baba makko ama handi noon e waɗede gammani ko mbaɗɗama ko an ka moƴƴo siba min gandi hakkude ma sehil Colonel Diallo ko ɗum tagui wiiɗan sehila ma fof ko bamma en ɗon andre wonde ka moƴƴo ka suko neyiɗo ɗum noon monsieur le maire min beltonimama Daouda Dia ande min mbawa wasde haalde haala ma gorko ñeño moƴƴo nini Daouda ko moƴƴo gorko ñeño mo wona haaside nini moƴƴo wallahi gorko ñeño ganduɗo fodde nini gorko ñeño mo heyɗani nini so tawi a darima Aliou Kanté darima a waɗa kam gada beñe ɗe an ka guiƴam o ko miñam est ce que ko enen pijji kono kala no pottuɗen ayon mofti ko mako ko am koye ñamen kadi hakkude ma e jagana sabbuji gonnoɗi ɗin pop hande kono kuma ko ɓurtidde woni hakkude ma e jagana ko sababu ganduɗa miñi ko mojjiɗi yumma e baba kono hande ko baddata e jagana walla kaldata e jagana ko kadi hono makko weeɓani kala mo wondi o ɓeydi ɗum o darata ko mukko haw yejjire jibinande makko nde kono o darata ko mukko haw feɗanadimo kala koɓa haalama kene jokke en ɗam ɗum noon so tawi en darima ɗo mi weltonte no beltoton ba mboni merci wuuri mbo joguimi yumma ko banel buural on wonno nenam min joguimi galle ko galle jagannaɓe joguimi galle
ko galle kam anani galle mamo soyel ɗi galle jogui munari hay soɓe arani mi ittante potari somi fini suwaka ɓaɗa yeloyo almuɓe ndewata caggalam holko tagui ɓe rewde caggalam aɓe ganda soɓe yeeru benel buural waɗantema ko super peñe on noon so tawi ɓiyum ari ɗo walla kamane ko ɗum no ari ɗo mais kadi ɓeɗa andi ko jiɗɗo jagana Yaya Diallo jogori wadde décoré Hadiya Jagana ko Hammadi Diop président fedde subalɓe nde tawno ko neɗɗo jiɗɗo Hadiya Habib Bohar Jagana nane ne mbimomi mbiɗen jiiɗi ya wat décoré Hadiya o wi ɗum de ene hawni no mbaɓi yidde mo ni tan cuɓiɗonmi mbimi aha Allah watta ko boni bisimilla ya Diallo woni ya Diallo woni hanko waɗata décoré Hadiya Habib Bohar Jagana photo mbaɗe photo monsieur le maire Jeggi min beltima hamin ganda holani Jagana wallahi hamin ganda holani Jagana hamin ganda holani min beltima no fewi jogori rokkudemo tableau ko Fan Ndiaye Dieynaba Yaya ha gilo hanki tawa jom sadel malda e namdal sehrugi Babel Sall tan billahi so tawi min jiimuɗa ene wayno min jiidugi Sall kañum dari ɗo bisimillah bandiraɓe mbaɗe hen kelle sababude darde makko tinde e Vindere TV golle makko labtude hen e kala komin cohli somin guirbimo mana ene newo bisimillah jogori fawandemo e sarpo ko Abou Diop gorko jarangel gorko jara e Jammoule l'espoir de Sam Notaire mon fils bienvenue monsieur le maire bismillah kañum jogori fawandemo e sarpo bismillah motte pofali SK avec photo ndokke kelle so tawi wone mon jogiiɗo konngol no uddira udda golle ɗe anandi ko woni hoore fonde ko kanko tan dañi e nder Fuuta wuro woto waɗa joom wuraɓe nayo ɓe kadi ɓe dañi joom wuraɓe nayo woni hoore fonde joom wuraɓe nayo ɓe jogui joom wuro ɓe jogui bumuyi bammakko woni premier président comité rural kanko woni premier adjoint au maire mo commune hoore fonde o rutti hande ko Sénégal naaɓe pofirta ko fuutankoɓe pofirta kala kalnaɗo haaju e bosoye wiye paade ha Farba Ngom ara sa haalni Farba Ngom haaju Farba wima faɗa ha Abdoul Djibi Ndiaye ara ɗum mboɗo seeti ɗum sibu ko heewi waɗama e yeesam omo andi mboɗo andi ko heewi haajuji kewɗi honorable député Farba Ngom gayni wiye paade ha Abdoul Djibi Ndiaye ara o wona koolangel ƴekki awdi kala ko Farba nelnomo e yimɓe o yettini kala ko Farba newnomo e entreprise aji o yettini kala ko Farba hollino faye junngo makko o timmini o naati bumuy min mbi bisimilla gudda jamma o nde tawno aɗa hande e on jamma aɗa yodde e on jamma aɗa moti almami aɗa wande almami aɗa yoodi ko gonɗa ko min mbi bisimilla Ndiaye. Merci beaucoup jarama. Assalamu aleykum bandiraɓe ko ardi foof en jetti Allah no feewi e arde tawtorede oɗo jamma belɗo jamma fuutankagal jamma yidde so tawi Oumar Doro Coumbe walla mbiyen Vindere TV teddini Hadi Jagana donc teddini ko fuurankoɓe fof feddini ko bandiraɓe fof min noon Hadiye ko sekilam komin gandiri ɓooyani ko noon ko heewi eko tiiɗi nan hakkude amen koko bandiraɓe mbi ko tan d' abord neɗɗo ko neɗɗagu ko neɗɗo au vrai sens du mot ko neɗɗo moƴƴo neɗɗo tedduɗo neɗɗo jiɗɗo bandu men kadi neɗɗo gongiranke ça c'est vrai donc hakkunde makko e Vindere TV holliri oɗo jamma woni image guila nde fuɗɗi haa to heeɓi ɗo donc minen aussi wonini min leçon en tant que suhaɓe wawde wallodirde e bandiraɓe surtout en mode de presse ko gandanɗa hoorema hande fuutankagal ene metti e daranade e oɗon domaine gonaɗo o donc en jetti Allah no feewi en jettini bandiraɓe fof
somi ari noon mi tawi ɗo hena banda men wona particulier mi tawi ɗo mawɗo haadi gajo hande ko doyen ko exemple e nder Bosaye ko exemple e nder Fuutankagal mi salminat ɗum mi juuro ɗum mboɗo andi ko woni hakkude amen tiiɗi minen ndendi leegal ndendi fof mi tawi ɗo kadi aussi ma sœur sekilam Oumousi Ba gandanɗa hoorema koko ɓooy wona hande ɗum noon aussi mi salminat ɗum mi juuro ɗum mi woni mi weltare mawde woni weltare aussi kala bandiraɗo hande garɗo tawtorede e oɗo jamma o weeli jamma o yooɗi jamma o feewi ko waɗa hen ko walla anniya mo jogui ɗon e Windere TV Allah moƴƴo kañum jogui kañum wawi yo Allah yettin anniya moɗon mo jogui ɗon hen fof kadi en tawi ɗo bandiraɓe hono mawɗo Hammadou Diop en ɓe gandanɗa hoorema ko doyen ji e nder Fuutankagal hande mo yimɓe goni o somi ari noon mi hewani mboɗo jogui habitude hankandi peut être woni habitude so tawi kalto Abdoul Djibi Ndiaye haala peut être a wawat haalde honorable député Farba Ngom so Fuutankagal haalama innama Farba ne woni ɓi Fuutanke en jii aussi bandiraɓe Fuutankoɓe no daririno Farba Ngom e nde wonno caɗele en jettat Allah jettenɓe kamɓe fof surtout jetten aussi la presse fuutankaise gandanɗa hoorema dariniɓeɓe nde woni to muusi to metti ɗo dariniɓeɓe gandanɗa hoorema to weeɓano daranade en jetti Allah noon no feewi en jetti bandiraɓe fuutankoɓe fof e nde ɗon darde kala to jañƴen occasion wawde wiide bandiraɓe Allah jarama jarama e noɓe daririno Farba Ngom ene wonde caɗele nde en mbiɓe Allah jarama encore ɓe jarama en tawi ɗon aussi notre frère l'espoir Sam Notaire ko minen ndendi structure hayso tawi hankadi minen min jiiɗi montude seeɗa min paye des cadres gandanɗa hoorema la causere eɗen mbiya ko soyni ko e ko yiɗi ko yo Allah yettinammo gueɗel nguel ko gotel teddin bandiraɓe haalde bandiraɓe kala kaɗa haala e politique haalan ɗumen ko woodi e ko wona sa woni ɗum ɗon tan inchallahu rabi le seme e laama Allah yettin fof min seme mo gonmi o ko mawɗo haadi gajo jangguini min teddi kolli min lawol kadi wona maire adjoint au maire dans le futur yo Allah wat ko gote amen fof anni dunoyde ko Allah jarama on jarama merci Hadi Habib Boubacar Diagana mi weltanimama Seyd Diagana merci Diagana on jarama jammani jangal ɓeɗo merci arnoɓe noon haade jamma o Allah jarama on jarama